Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kele gadan e jayndiji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Talata sappo e nayyi lewru avril hitanɗe ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jaynde Grand Place kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye nden ɗon rogere nde ɗiggita yuppetake ko yuti e alhaali Azer ɓe kolliti kay 37 milliards ɗiɗon ene woni tande goni ko e gonda kay kañum woni koto niɓɓiɗi honno wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ko ɗum ji sababu noon ɓe kolliti kay wonande gam laɓɓitinde ɗen ɗon gueɗe haalaɓe ceer omo ganda kañum woni gardiɗo nden ɗon gollorde Jean-Michel Sène ene woni tande o ɓayini e hello makko o ganda kay kañum woni ɓoggi karalle kesi ɗi wonde kay o noddama toon to section de recherche ko yuti alhaali on ɗon fannu ɗum ko caggal nde wonno kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe honno wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe kanko on ɗon DG mo Azer ko kanko tigui holliri wonde kay o waɗama convoqué toon to section de recherche ko yuti alhaali ɗi ɗon 37 milliards ɗi ganda kay ceerno Alassane Sall ene jokkuno haalde haala muɗum ƴeewoyen jaynde Vox Populi kam musidɓe men jayndiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko accusation contre accusation woni kay happude o fowde e dow happugol ene woni tande omo ganda kañum woni dossier ko yuti alhaali Azer ene woni tande yettoyima toon to section de recherche hono wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ko kanko e hoore makko gardiɗo nden gollorde Jean-Michel Sène ko kanko habri wonde kay o waɗama convoqué toon to section de recherche niyete hono wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti hen noon e ko ɓuuri ko yajje ina tawe e jaynde ganda kañum woni jaynde wiyetende jaynde Vox Populi kono noon jaynde nde arti haali omo ganda kañum woni honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom gonagal makko toon to suudu dumbirdu ɓe kolliti kay wonande caggal on ɗon chambre d'accusation omo ganda kañum woni Tahirou Sarr wondude e omo ganda ko kañum woni Abdou Karim Mbacké kam e ndey Seynabou Ndiaye ɓeɗo kala keeɓi ko wiyete ko liberté provisoire ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe ganda kañum goni partisan ji woni tan yaadiɓe Farba Ngom e landa muɗum dawrugol kañumen kay oɗo saha joni e rima wonde kay ko ɗum ganda kay kañum woni implication d'injustice woni kay wonɓe caggal keddugol Farba Ngom toon to suudu dumbirdu toyete hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe heddi hen kay ko ɓe ganda kañum woni cour d'appel mo Maroc toon to Rabat toyete caggal nden ɗon ñawanode fewde ɓesguji leydi Sénégal naɓe taw ko supporteur uji ɗi mbiyani mbaɗani fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ene woni tande ɓen ɗon nangaɓe toon otage holno mbiroten ɗum ni ene wayno kamɓe ɓen ɗon foof noon ñawanode e dow mabɓe nde ko kañum tigui woni ko waɗa confirmé e on ɗon appel mo ganda kay laamu leydi Maroc waɗino ɗum ƴeewoyen jayde guendine nde Le Soleil kamɓe noon ɓe gatti koye goɗɗum ko yuti alhaali leɗgol ɗum ko ganda kay ko kañum woni ko wiyete ko hortol ɗo ete nder leydi Sénégal woni tan coton ɓe kolliti noon Sénégal fandare nde kay ko yidde dartinde ɗum ummitinde ɗum ko ɗum ji sababu noon oɗo saaha joni ɓe kolliti kay wonande leydi Sénégal nene woni e den ɗon koyɗe gam wawde ummitinde on ɗon hortolle mo ganda kay ina reme ɗo ete nder leydi ndiyete wawa fewnede ɗo ha no hannirta niyete ƴeewoyen jaynde ganda kañum woni jaynde Les Échos kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali keddugol Farba Ngom toon to suudu dumbirdu ɓe mbi ko ɗum wona mere ene woni tande won mo jungo muɗum woni caggal ko ɗum jeeyi sababu noon kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi ko ɓe ganda kañum woni dendagal sarɗiyankoɓe wonɓe e nder windere nde kañumen kay mbaɗi ɓatake e fewnude ɗum omo ganda kañum woni hoorejo suudu sarɗiyeji mo leydi Sénégal ɗum koko yuti alhaali Farba Ngom keddugol makko toon to suudu dumbirdu ɗum ina tawe e jaynde nde ɓe ganda kañumen goni ɓe ganda kañum goni sarɗiyankoɓe ɓe landa Pastef nene jokki wadde enchaîné ɗum koko yuti e alhaali baylugol code électoral ko yuti alhaali article L29 kam e article L30 gam wawde sappitade ɗum honno wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe mbide caggal ɗen ɗon ñiñoje e ɗen ɗon biyoje ɗum de haɗani ɓe ganda kañumen goni député ji ɗi landa Pastef nene jokki ɗen ɗon golle ene woni tande ko ɗum woni ko waɗi gardidi e natal muɗum kam musidɓe men jayndiyankoɓe kono noon ɓe garti e fenêtre tokoso ko yuti alhaali convocation mo ganda kañum woni Jean-Michel Sène mo ganda ko kañum tigui habri ɗum o wonde kay omo jogori notiyade toon to section de recherche ɗum koko yuti e alhaali on ɗon dossier mo Azer koye on saaha noon jayde li quotidien naati dingiral addori natal ceerno Alassane
Sall kam e natal Jean Michel Chen kambe dido kala habene kuccondiri ko dum je sababu non be mbi hunde ne kay ko fayatan ko e tabal gongre gonga ngam gonga o waawo feñje ko dum je sababu non kam musimen e jeyni yakobbe be ngarti be mbi ko ciagal nde Thierno Alassane Sall wonno déposer e plainte mudum ko yewti e alhaali din don 53 milliards wonno déposer on don plainte ko yewti alhaali on don didon 53 milliards ene woni tan de mo ganda kanyum woni Jean Michel Sen ono dama tige ton to ganda kay kanyum woni section de recherche ko yewti e losko ko yewti on don fannu honno wiidi e jande rutinima ben don supporter uji leydi Sénégal nabe be mbiyani badani fawbe jungo ton to leydi Maroc be koliti kay wonande cour d'appel mo Rabat wadi confirmé hono den don nyaawore fawnode e dow mabbe jayinde l'exclusif kanyum arti ko e gollo do te horejo leydi Sénégal Macky Sall be mbi Macky nena tan beydo batti to yaade den don jonde nganda kay kanyum woni secrétaire général des Nations Unies ko ina tulli non e capande nayi e ko leydi taw ko e nder dunde Afrique kanyum en kay o saha joni kolliti wonande kay ene ganni nangorande o ganda kanyum woni gollo do te horejo leydi Sénégal ngam o wawa ardade hono on don secrétaire général mo Nations Unies jayinde las quotidien kanyum arti ko yuti ala hali injustice holno be bir dum be bitande ko dans l'affaire ko yuti ala hali temedere e nogas e joyi e milliard de ganda kay kanyum di o tumano wolbe politique yi ben be o tumdano kala kay fofen ko pama haydi kanko Farba Ngom ko dum je sababu non be bi o won ko bawli e tiagal to ko dum woni ko be bari e gardindi natal mabbe kam musibbe men e jayindi yankobe ganda kay kam ngoni e jayinde las quotidien jayinde turbine quotidien kanyum arti ko yuti e alhaali on don rencontre mo ganda kay mo ganda kanyum woni e jagordo leydi Sénégal kalfinado ko yuti alhaali faggudu kam e be ganda kanyum woni FMI poti dum honno bi kam musibbe jayne ko be mbi non ko ngallon portal non won ko bawli hen honno wi dum non artan ko yuti alhaali den don cadele faggudu ganda kay ine teska do te der leydi Sénégal jayne de arti e Macky Sall mo ganda kay capannay e go leydi e der dunde Afrique ko leti wonande ene jaadi e candidature makko ko yuti alhaali ton to secrétaire général des Nations Unies bandirabe musibbe teddube hettibe hedibe darabe ayaw Pindi TV kasi halabi cer ko dum do woni ko min kem non to binadaade ko sifa e kelle gadane jaydiyeji leydi Sénégal adimeden e rubino jaydiyeji wonata ko jango soko geno haji do e den min bi on jokke doftade kam rewindade programme uji di Pindi TV Allah jarama on jarama woto jijite wadde abonné commenter kam e partager